ko soynirtono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode. Ceerno Malick Sow jom gandal towgal, jom gandal timmungal, cellungal e fannuji certudi. So tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi, mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum, an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso, woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti. Mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow. An bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta? Wat composé 78 186 02 48. Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jaabaɗo. NIMSO GUILLI, NIMSO GUILLI, jarabi moƴƴani. Jam fagili koyne muusi, mi yiɗama jinmi ko jewdima. Anu yummiraɗo arwajo ɓeskuma kono foyto ɗumen jango, ko woni laal fo ko ma juuɗe jiitu. Jam fagili koye welani. Sa ummima wuro ma natelade, toppita juma toppitoɗa jangde ma, sabu jawdi aduna jarani ɗum. Duniya o duniya, NIMSO GUILLI jarabi moƴƴani. NIMSO GUILLI jarabi moƴƴani. NIMSO GUILLI jarabi moƴƴani. Jam fagili koye welani. NIMSO NIMSO GUILLI jarabi koye moƴƴani. Joni ɗaɗi waji wiki wonko jinnomi jawten seeɗa. Bismillah chéri. Mbaka daw Moussa Lemtel. Non ça va. Mais wonko jinnomi jawten aussi quoi. Bismillah. ɗaɗi waji o yeehi jinnomi ko jawten. Parce que il faudra que yimɓe kaltida. Min oɗo mi yimo ɗo mais mi andamo. Après namdimi yero mi kam ko o woni gonnoɗo joom galle ma, o woni bamum bébé o quoi. Ex joom galle. Donc noon ko jimi ko ene manki yedde haqqillam, te aussi il faudra que kaltiden hen. Andi ko giɗuma tan wawi haalandema gonga. Oɗo c'est vrai komo jogui droit arde darde ɓiiw, ɗum ko lawol. Neɗɗo kam wawa serdude ɓiɗɗo e jinnaɗo, mais kadi kala ko jiiɗa ne waɗi des limites. Donc oɗo kadi kala ko ɓurti ene wawi addoyde des complications walla des problémes. Donc noon il faut ko ƴewtoɗa garal makko ɗo. Il faut ko ƴewtoɗa garal makko ɗo. Babe, min idi waɗande hooram autocritique. Sabu wonko gandanɗa hoore ma welani ɓernde. Premier jour ndo arde ɗo comme diwɗon boowal. Yero nattinim e gallo. Yero noon so nattinim ha bismim ɗo o anda min gondunoɗo e mak min andim. Okay. Te ko waɗat ko ala ko faandi hen so wona mettinde ɓerdam e bonnude dewgalam. Min noon ala ko wawi e dewgalam o tampinat hoore mak tan. D'accord. Joni mi faami ko kalɗa hono woodi. Mboɗandi kam ala ko wawi e dewgal ma par ce que hakkude man e hakkude ma e yero ko gila ɓooyi. Te kadi mboɗandi yero ala mo fonduma. Minen hamin jiɗma te kala to mbawmi haalde gille ɗe ɓurti ɗon. Donc noon il faudra tan ko ƴewtoɗa no feewi
o anda no natri gallo e aussi ƴeewa wota at mboɗo andi neɗɗam no feewi mboɗo andi ko jawɗo laawade ɓerde nde ne laaɓi ko neɗɗo moƴƴo ala probléme mais so laawima fitin makko ne mooli Allah ɗum noon ƴeew guilon jettade ɗon quoi il faudra dentoɗa no feewi anani rento tan hayndo arde won kongi mbo weddi ngam yidde wadde provoqué yero heureusement on teftakin kono noon ala ko wawi am o tampinat hoore makko tan rento ɗum no feewi a faami ɗum tan kalnano mami e wat feere no ballami suppu kanje o quoi ma garta ɗo gongol ɓe defanma suppu kanje belɗo ngol o lawol noon somo watte frigo ha rufiyam ala gollo kay ko ɗo mbalami sa defi ɗo mbalami sona ñaami mi sa wali hande ni mi defanma suppu kanje belɗo wala hande ne faari hande on jaforo mbi hande kay jafodema tan an kay prépare ɗum gongol tan so ala probléme mo waɗan andi minen ko an tan min jiiɗi machallah an tan min jiiɗi an woni aljanna men mi weltima machallah ok merci beaucoup baba ñaltima de ay nde jonde gila gummiɗa caggal leydi sa jooɗirima ni tan ko haaju baba no wono haaju noon wona dara aɗa nandu jikku mine ma gentleman booga idde hoore mum wallahi wona ɗum ɗon noon tawruɗen koye taniraɓe nde wonno ken ñeeñɓe baba waccanti suuf jippo less non aɗa andi ko mbima tawruɗen koye taniraɓe d'accord ok voilà mais joni noon jinnomi ko haalde o baba Allah waɗi e galle ɗe nder galle neɗɗo mo ɓurmi wadde composel de e life am sambe mi adunam woni an tawno ko e ka jungam mi wiyata ka woni jungo ñaama ko mbaɗatmi fof mbaɗama consulté par ce que aɗa wawi wadde comprendre min ɗo jaharmi ɗo koyngal pawmi fof mbiya kam Mamadou ko ni ay no joɗiri mbiɗa kam no joɗiriɗa ni mbiɗa andi ko cohluɗa somi joɗiroma ni kadi mbiya kam mbiɗa andi no mbaɗa ɗum waɗi noon tuema complice dañ ko jinmami haalde noon ko dañi important papa en tant que to mi haalinoma affaire suko debbo o te avant mi humandemo jinmi d' abord ko ara ha o yiya famille o onon kadi ji on haala tan ni no weeɓi mais ko ma ji on onon ne so dañi ko neɗɗo wawi haalde makko kalanami te ɗum ko an tan c'est pas maman ça peut être seeɗa kam mbaɗa comprendre parfois wona neɗɗo parfois o yalta gamme mais ɓe ɗiɗo kam ils sont déconnectés carrément moo tax raison pour laquelle heewani ko kalden mabɓe jinnomi noon après mi aɗa ɗo madame future madame wandere famille o waɗa échange mon par ce que bientôt inchallah mo tawto famille o ɗo te mi yiɗa tan brusquement tan o yetto e galle sans o tako raw on jiyanimo raison pour laquelle mbimi dal mami haalanmo potɓe tinde noon e nder galle mami tinimi no ɓe potini e min mais an noon kam ka mawɗo te kadi tu es mon préféré c'est raison pour laquelle ƴettitam gaccumi ha kamɓe woni to banggal gongal tawmami e saale puisque noon an kan nandite de high classe et je suis comme toi mi haalanmo mon fils baba so wiyama holno foti duuɓi keccirɗa afo ma tan wattinto ko moosde nde wonno kan woni afo nde jibinteɗa moɗo waɗa fulbol nawetan tawi enen jadanno papa donc noon ko ɗum tagui gonɗen sehilaɓe nde wonno moɗo eɗen gandodiri mbiɗa ƴam jaw ma o warat sanminde min gandamo aɗa andi de ken ñeeñ ok donc mbar somo ara wodat ko addiri bon o yadata hay goto mo yani yaadude wonko addirta ɗum ɗo wonko addirta hen walla holmo yadata papa quoi ko waɗi koye hono ha wona warat salminde mi
garo salminde isra ma adorta salamu aleykum maaleykum salam ala soko ɗum kay har galle ma o not téléphone non papa joni ko jiɗɗa somo ara ko bamum jiɗɗo resde mo ko on arata ƴewde eyyi o adora mi jaɓɓowo d'accord neɗɗo so addi tan jaɓɓete man journée ma kam musani eyyi bon 25 000 30 000 ko ɗum dañta journée non ɓiyam allah no seedi somi ƴewani haydara mais goosam o ummoto funnague tan o fayi hirnague te o nawarat gaɓɓuli non arrête anani min baba komi mawɗo mi juuɗe acca dawalam mbiya yomi ñalla galle mi fara ƴam ƴawma 25 000 50 000 mata yani gallam o galle oɗon mi haalanma hannde non mais baba galle o an dañɗa ko mur mbaɗɗa ɗo ko mur ɗum ɗo ni ɗum ɗo mbaɗɗa ɗo heddi kono woto yidde ah bon diplôme aɗa wona min joom kalis wona min joni ko mbaɗani mi change ko jeemi ko fof mi ƴetta ɓiyam mata ne jahata Europe ko koyngal jaaruɗa qui a payé tes études wa d'accord papa ok hein c'est bon écoute moi min dawlam hande somo ummimi ɗon fayi galle ministre Cheikh Oumar Anne minimum 2 millions natade poosam eyi en jiyat tan hande wattu ɗum ɗo kam mi natti ɗum famde non aɗa anndi mami haalanmo hunde gotel anndi ɓeeɗo yimɓe kamɓe yimɓe ɓe ngannduɗaa mi jannganno e maɓɓe mi ndaaranoɓe mbiɗa yeeɓaɓe hakkunde kawabla e goggo yasin no wayni dal min taki ha ngannduɗaa jooni ni min ɓernam nde ha ngannduɗaa ɗum ɗo jooni firtiki neɗɗo wawa hoolade hay gooto sabu ɗum ɗo no ɗum wayni ene wulbini ene jaggimi dal jaggimi no feewi te mi annda aduna o sirani duuɓi capan tati e ɗemgal jomum en pina dañde ɗe o caɗele ɗiɓe cuwaɓe dañde hay duuɓi 15 walla ko way noon firtiki ɗon kam anti hoolade famanta an joni affaire o ko waɗirma dérangé han ala wondi ko ina hawni tan kadi min aɗa andi mawne on ko esam ko kaynankomo mais mi timtotono e makko no wano toppitade enɗam makko no hufirnoɓe ni hande so hunde yaari ni min ɗum mettat kam saabu neɗɗo mo gonɗa koye janggude muɗum kadi sa yii gueɗe no jalta e galle mum ko wayni an e hoore ma ni a hulat kono anen ko mbiyatmani t'inquiète pas anani min kam sa nani mesalal leñol ko min woni mesalal leñol anen min mi yeɓata ko boni mom na naata galle deeɗam la hey fotani wonde mi jaɓata anani min mbiɗa yiiɗi yasin mbiɗa hursini ɗum mbeɗa fawimi place machallah o gongo c'est bien vrai noon o waɗi erreur kono noon sa yi mi ñoƴƴi haala ka ha oɗo heure kaw Ablaye serani min fawi hen koye ngala ah bon an wadde a famani eyyi min noon guiɗel min ko noon jiɗirmi gueɗe ɗe min jiɗmi ko yawon maslal aɗa ñooto enɗam aɗa walla en no galle bablaye deeƴiri sabu min de mi haalanma min so deeƴani mbiɗa andi a deeƴani so deeƴani mi deeƴani wadde so deeƴani hay goto deeƴani tinno wallu en guiɗel wallu en ñoota sabu ko noon woni no foti waade kadi ɗum kam hanti mi rokkimi yamirode kala kono fewna hakkude goggo Yasine e kaw Ablaye tinno waɗa hen ko mbawɗa jokka hen enɗam ndewa hen jomiraɗo min dal ɗum mbeɗa yaadi hen ko kalɗa ɗo ko min waɗi ɗum mi daroto hen ay sinno wonani ɗum tawonno ko yaltini Yasine boowal nana luwi appartement mum no woni hen bawɗo wondude gardien kam mbeɗa andi so luwi appartement mum on kam yo Allah yaafumi ko rang wonata sutoro ala wala ka yaari noon tan yani woto ɗum ni ɗum guiɗel kadi aɗa ɗum ɗo ko caɗele aduna jeehe wadde NIMSO GUILLI NIMSO GUILLI jarabi mojani NIMSO
donc somo adda ko moƴ o tawa ɗo ko moƴ a faami d'accord ok joni mami totimo wadde noon aha mais wonde ko surprise ok so ɗum yawti oɗo saaha mo gonɗen sa muɓɓi ko ƴamƴam ma jeeyata sa ferti ko ƴamƴam ma jeeyata wonno kono noon wonko adi dawol te dawol ma joofana gongol dawne ɗum woni ɗum mon fils ton frère ah ok d'accord ok bawo ƴew mi nan noon ko ɗum waɗi sa ɗe balɗe haala gila kalma affaire mariage non o sikkane mi woppat projet makko an ɗum non non ɗum moom t'inquiète pas ne vous inquiétez même pas sur ça somi gayni e mariage waɗa entamé mi waɗa continuer projet makko pour voyage o ɗum noon kam mi woto dañel sa sikki sak papa mi haalante gueɗel gotel ya accu en hakkille ma no feewi nde wonno enen leñol men baɗaɗo feere ha ngabbina dow o ƴettat ɓoggol ngol tan o jippina goɗɗo ngabba d' accord kala ko jiɗɗa moɗo yaade e ma kono hande mignon wat feere o tawima to gonɗa ɗo ko adi fof jiɗmi tan ko gacca hakkille ma e mignon d' accord nde wonno enen so neɗɗo waɗama feere ha ngabbina dow il faut jippina ɓoggol ngol goɗɗo ngabba hande a waɗi Europe ko mbaɗanɗa Europe Allah artirimo e dow jaam machallah leñol ma fof weltinimama heddi noon ko dawa mignon to gonnoɗa to o jangga anani kankone wara o dañano artiri ɗo e leydi ndi ok ɗum sa waɗi ɗum tan a waɗi ko ɓuuɓi ɓerdam nde par ce que kala ko mbiɗa kam wat komi baɗo d' accord c'est vrai on est d' accord t'inquiète pas papa ko heddi hen ko noon ay ɗo sa ummima joni koyɗam portan mi fadam a wi surprise noon eyi te surprise ko gueɗe ɗiɗi ha mi weltima ha mi tumminima rento tan guila mi tumminade noon non que ça soit clair d'accord mi yiɗa tumminade ha d' accord mais surprise ko surprise rek eyyi min kay mi haalnima ko ha mi weltima ha mi tumminima mais ko surprise rek wona eyyi d' accord ala probléme ok ba mo jiɗɗa hen fof après mi waɗanma mbimami ɗum kay yatan mbaɗimi ɗo joni sa ummimi forte koyɗe toujours de l' argent de l' argent mais si an so wona kalis a yahata Europe so wona kalis a jotta ko ɗo clim ne wifuma d' accord c'est bon han ok e moƴƴi te mbaɗa feere kam lobol wara yi ɗoɗo sukaɓeɓe ah no mi harani no mbimi ko n'est ce pas que tu as dit qu'on est des africains oui ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo wonata tan hande baba ferguiti D'accord. te o jogorani ferguitade ok mais bientôt de papa ala wona min mbimi bientôt mbi wona min kabla si no ɓandu waɗi are jam mbaɗon ko samari wawi jaɓademi de kono noon mi seydi si mi felanima
walla laɓɓin ko laaɓani hande ala ko mbawmi haalandema ha naate e nofru ma kono noon ko Allah andi ko yoni seedi si ka tan Allah artirima e nder galle he ko ɗum tan woni ko dotomi mbeɗa ñaago nde Allah ummintuma e dow jam artirma ɗo e galle he Haalpulaar noon mbi mo anda anda fanno do waddo video ji seede yo so mo heba nouveau ji ami fu maayi nder do tampere laptande fewa ma chérie Amina fewa Amina yumam ar wallam do seede Anko woni. wallam mi waddo video ji seede laptane nanga nami wadi video Anko matta? wadi video ji seede Ande gaccata TikTok. ko woni TikTok A haɗaka? wa e après nak TikTok ne weli ha may somi hebi hen mbiɗa waɗi hen vidéo ji mi heɓan amiji Ɗum ɗo sirani. Te ana andi ko liggotoɗen ko. Enen woni ko libde yimɓe mawɓe. Te ɗum ɗo ɓe mbawi yidema ɓe gandinma. Sima pottina ɗum no siri. non ɗum haydara ala hen ɗum ko réseaux sociaux rek somi waɗi vidéo joni mi pari hay goto andata ko mino Ah, min de mi waɗa. par ce que mi change un filtre o mi waɗa filtre goɗɗo comme ça hay goto watta ham reconnaître Aya si minachu jaggima. Oɗo riwatma. Te andi kam jogui terago men. mina su watta kam haydara onon kulimi way min mi hulanima par ce que a yita ɗeɗo balɗe foof so kalisma kesi komin tottatma kalis Ko jettata te a meeɗa kam namdade ko ɗum poɗɗa kam namdade noon par ce que min mbiɗa jogui ami jam tottami less An a récupéré halis go less o tinata. aya so kalis mo liggoɗɗe no haydara mi heɓata hen c'est normal mi ko mbaɗen ko bonani noon wona o wi ko yen jandin yimɓe mawɓe min kadi aussi mi ƴewan client heɓam komi somo Ay ɓen siɓe ɓe jiisiɓe ɓe gandadi. Baba, mi tini fof kadi mi nani fof ko kewi ɗo e nder galle ko aduna hande o kala ko ñoli hen koko luɓata ko gonga gonnon koye suude mi on jiiɗa mi tina kono komi concerné mboɗo foti ɗum tinde hakkude nenam wonde gardien o ko hunde sofde kadi yoɗani sinno hande wartade ne daguino wallahi mi wartoto hunde nde no musirmi ni ɓurtu way kono paaka ƴettuɗa aɗa yuwomi ɗum ni vraiment hunde nde waɗi kam dépassé no fewi baba kadi min hande komi gorko mawɗo kilifaɗo an hande inde nde joguiɗa nde ɗum wonde ni kono hersini boom muusi ɗum noon vraiment ko hunde nde gandanɗa hoorema ko musde certes kono kadi neno ko sukuñe ɗum ko ɓiɓɓe yumma mbawi ɗum haldude ɗum ɗo ko haala nder galle alay sago kaltiten ɗum mi yiɗi no muñji kono mi wawa wase haalandema kono hunde no muusimi no fewi eyi Amadou ɓe mbi bone mawɗo heƴata koye andam mawɗam eyi mboɗo ñagonima saabu Allah ka haala ya woppu ɗum ka haala ko haala mawɗo gonga ni a wona suuka ka mawɗo par ce que Allah rokkima haqqille rokkima no mbawɗa haalde jibinaɓe ma
kono mboɗo ñagorima saabu Allah ka haala woppu ɗum ka haala ko min e nene ma poti ñawdude ɗum wona an. baba famille o fof tini ɗum te kono mbirumami gila adanni tan hande hay hunde ala ko suuɗoto hay miruji ɗi ene kaala. mi Amadou aɗen meeɗi foɗodirde haala an min e ma baba wonde hunde muus mais ko muusi ko ɗum muñi ɓerdam ene muusi ɗo gonmi ɗo mi anda ko dow gonmi mi anda ko less gonmi kono ko muusi ko ɗum muñete Amadou hande gandi mi andiranoma o jikko kam baba kala ko bettuma ɓuurma doole gonga kono tan mi ñaaguima sabi ko jibinmami mi meeɓe aɗa ñagadema hunde celɗa mboɗo ñaaguima ka haala woppu ɗum ko min nene ma poti reglude ɗum ñaaguimami seydi sy baba inde maɗe ɗo tolni ɗo daraja ma mo joguiɗa o wonko kanduɗa ko wona ɗum ɗo eyyi ɗum ɗon aɗa andi aduna ko koye aduna woni aɗa andi neɗɗo komo andama tan famɗintuma mais ganduɗo famɗintama aɗa andi min responsable en joguimi hande e wuuro ngo kala ko kalmi wiyete ko eyyi so hunde waɗi kadi koye gallam ne muusi kono mi muñata mboɗa andi kala ko tiiɗa e aduna ko gasata ɗum ɗo ko gasata amadam tinno ɗaccin noon haala ga so Allah jaaɓi inchallah mamin deglu ɗum min e nene ma duuɓi desmomi kono foti duuɓi te gila on jibinaka min meeɗa dañde probléme sowona ngol lawol ɗum noon mi ñaaguima ɗaccu haala ka min e nene ma min degla ɗum baba hande sukaɓe hewɓe nana mbarto mboɗo faami saabi ɗum ko jinnaɓe mumen ɓe mboɗo faami eyyi non min ɗum mi wawa mujji ɗum jarani woyde ɗum ɗo mi wawa mujji ɗum baba jarani woyde tinno ɗaccir noon inchallah mamin deglu ɗum min ene betti kam eyyi ko noon aduna ko noon aduna ko noon NIMSO GUILLI what habe gido mother yaga wanta NIMSO NIMSO GUILLI what habe gido mother go wanta NIMSO ay mimber jigi jam sudam kon bonam de wo pon modeja ogane wande jam sudu mudum kon jam sudu mu yidirum ko jawdi ton sanani NIMSO wi acha kal golle nde ceranda waynaki ɗaccudamo kanko goto winde makko Allah addi NIMSO gata jontaɗo ɓe ɓurti kono gontuɗa ko gañu killi a feji bonande fo sahaɗa holli tan a haalanama o to yiɗama yikko jeybama ñani ñamde buuɗi maɗo ñande fo mi ñena haala caloɗa kam huɓɓuɗo kite nafe kala ne gongo poni ɓernde o takki debbo ma e garde reno serde NIMSO tawi nama NIMSO GUILLI Mimi NIMSO Mimi NIMSO Mira we NIMSO Mimi NIMSO Mimi NIMSO Mimi NIMSO Mira we NIMSO GUILLI what habe gido mother yaga wanta NIMSO NIMSO GUILLI